farko so position ko na ko ne ko mi nyaagi dum be ngarbe tawta president a ko bari abe be kumandi la yena kafa mai be president baro fa kulde ame weli dum anden kulde president baro foti dum weli a ko ni la aja sadio la ko yal kono fa go president baro ko la ko nyantal kono fa ngare tawta president baro do fal be kumandi la na kafa ma ngata president baro fa ala baraka Thank you. Aparaka Pati, Ajahn Sadio. Thank you very much. Aparaka Pati, Ajahn Sadio. Ya muli ya tena kuda, boleh bertanya. Ajahn Sadio itu akan turun siapa di mampu kajian. Mereka itu mungkin ini bukan anak-anak mereka sana. Untuk anak dia kafama, be bangko kesamo fasa bangko dogo girima ko mette keri bangko kanja ala fars lo bolu adingolu media ko da fadi media ko da kododi aja sade karapone di albela to ngamela karaponi adia ko de andu ko be karaponi manata ko be anala hay pawa delegation be ko non anda ko ni salman be siriya ani kay ko nyala ko nyala ko ma ni advice men be be security fana kabina da ye kata kubabe ne security de la koya kenni bari nak gambia ngol fonsi ala tempo kandu keten no siata gambia bi president marwat na ke ken no siata kunun mede fano si bi ko jamade ko dum be da ke ken no kamay president marwat na sodana kunun de wol be diam ne kada senegal ni diam wo kola ye tabiyeta bari bi ni president marwat kara janne de state house be je diam do kayro nyon me yo di alla ngalo ko gambia ko te wona ko sai me jalo me ko mandina wala mo free side please free side jalo me ba ko mandina free side ali free side 2 minutes please please. Please,
Freestyle Abaraka. Bana sama, please. Stadium come, please. Bana sama. Bana sama, please. Bana. Excellency Aja Sadio Baro Baro Yaya Jammeh Wuli Tabanding Another Jammeh Kamabi in program of Jambi Yaya Jammeh Afasiri Bala Jambi Aja Sadio Karute Mati Jaka Bale Mati Kike De Bale Mati Another B Afasiri Jambi Another Bulu Inakala program di program Bunyari Ani ini Bunyari Party Yaya Jammeh Wuli Tabanding Kau kata pakai alat Jambi Bana sama please alme tago diji
Alhaji Budi Baru Sirija Mangsa Alhaji Budi
Thank you. Allah Baraka. Jali praise Koyate. Jali praise Koyate. Jali praise Koyate. Yes, hello. Jurnala ko mbalo banna. Boleh cawo dulu jande. Ko mbalo jurnala mbadi ya dala ngal ligue sama mumi. Mel ko nan tuje rek. Na kan ko le sa jom mbalo ko to malem. Mine awulu dia. Iko no wadde ko ko de se dunga feje. Wallahi ñi no badi yati ñi am badi ya ñi badi yati
hande mi weltima hande wonde ɓettuɗo Gambia hande ama mi weltima hande kadi jatu ko yimi ko ɗo hande ko ladde Sadio Malo mi weltima jettel onon midi onon on jarama jaam jarama kadi jatu Allah waɗan jaam minemo ko minene mon liggorta so Allah jaɓi midi ko minemo on nani ko welo ko ɗo tan taƴeten ɗum machallah weli woni welo e weltare o machallah ko wiyete taw o waɗi successful fo waɗi successful min mbaɗi ɗum e bisimillahi rahmani rahim ɓurɗi ɗum alhamdulillahi rabbil alamin yimɓe fof beltima ha excellency weltima no bete ha mbo amata kono hande ami aduna o fof yii gaɓɓe muɗum ne eyyi jarama musidɓe haare ko ɗum ɗo Fulɓe TV addanno on live ka launching Sadio Mbalo Barrow fans club on nani ɗo nene kanko woni président Kafungu o woli ɗo e ceɗɗe ɓayiɗa andi leydi ni ko hawtani ko ɓerɗe yimɓe fof welne woli ɗo e ceɗɗe holli wondema Kafungu ko darori ko fi wallitagol rewɓen no wadde programme ji ɗi annduɗa addanay sukaɓe golle ɗum fof ko wallitagol président Barrow saabu kanko tum o gaynata ara on jarama o weltanama awa Mariama Diallo ankala Khadijatou mbiɗa andi a waɗayla alaman Khadijatou Diallo ankala jarama a jarama no bete gila min mbaɗi sos o ɗum ɗo kala activities min keeɓi aɗo yaha mbaɗa ɗum cover live gila ɗo ha basse si miɗen jahato o ko minen e maɗa jadata so miɗen jettama miɗen jetta jental Fulagu Fulɓe TV no bete ɓe kolli musidal ɓe kolli enɗam ɓe kolli Sadio ko kayen goni hunde wotere joni minen kala miɗen duwano ɗumen miɗen beltani ɗumen miɗen mbiya ɗumen ɓe jarama musidɓe ko ɗum ɗo min addanno hara miɗo yetta timan on fof woni Mamadou Saliou Diallo katelama caméra e Mamadou Aliou Diallo mbeɗa yetta noon Samba Gueladio Mbalo ha France mo annduɗa mo tammiti o TV o yi hande ko live no woni ɗum woni weltare Mbalo ɗon hande kabo ko mo tawa exécutif kafu ngun kono fof ko golle goto haraɓe fof ɓe weltanama saabu ko minen fof hawtani ha tawata ɗe golle timmi hande mi wawi arde live hara o jarama ko jokkuɗon men komi musidɗon kadi Diallo ha lawol gongol waɗe subscribe waɗon like waɗon siya programme men